Assalamu alaikum bandirabe yebi yankobe Jaoubu TV sikala hande den doyene Hamadou Hunare eden tawe doyene legal ni wiye legal jinga taw hande garden ko yide musidi men biete dum wardor kumi goto mo gandudo tawetedo hande o tone tobe FM jom winder TV kanko ti garden yewde hande o do kikide kono jonjon en dokkan mo kongol o salmina bandirabe on saha mbay nadde e der bundi bundi yewtere men Oumar Jamal Nyalli Amadou Diallo mi salminima mi salmini bandirabe kala jogorbe daroyde o do video mi salmini dendangal bandirabe liggotobe Jaoubu TV e mbadi kupti dindi fudurade ma an mo Allah ardene golle de ha e kala mo ganduda hakkille mun ene Jaoubu TV e mbadi kupti dindi hay goto en goppani kala kala en do mbayi wonde e wonirde en salmini mo kala ikseral woni mun jaramo Oumar Doro Koumi hande non jidden ko halde hunde seeda ma bandirabe gacce hagge no feende wonno yewtande waawi juutuseede hol gondo Oumar Doro Koumi hay so tawi koye jubbande Amadou haalde hol gondo Oumar Doro Koumi wona ko satti sabu Oumar Doro Koumi wona gando o to bange guran wona galo o wona neddo mawdo wona neddo mo ganduda tawa maana ko jogiido galuuji wona eywa kadi wona hay gedel gotel ngel ganduda taw ko gedel ngel yimbe teden to taw modo jogi dum waddi halde mi wona ko satti eywa Oumar Doro Koumi de mbawi witan jiya ko wuroni wi Hamadi Hunare eywa Allah badi sur don jibinami don mawnumi eywa o do saha non Allah badi mi ko Dakar tiagal rewde radio ji kewdi hande non modo jogi chaîne goto nene internet do en wi Vindere TV kadi bandirabe ne ciifri dum pour rabidinade Oumar Doro Koumi kam wona neddo baddo solo no feewi e manay hol kanyum e halde mudum jarama e den don lesdi kinare Oumar Doro Koumi wadi no futankobe badani futanke kala pindo heewi ko dannade dum woni ko tawden eden baawi wiide tiagal ni gumi den gaynak tan ko dangal jolani en holnde Oumar Doro Koumi yalti Hamadi Hunare e holno Oumar Doro Koumi yaltiri Hamadi Hunare voilà soko tawi mi rutima eden gandi kam dangal koko tawa gila e gila da do fuddi ha do yarre yimbe gon tan ko e dangal be pinan tan kucce funnange be kucce hirnange moni kala e ko dannini dum ewa min semi teskima tan hirande min kam de jaltumi Hamadi Hunare yaltude tan gam daboyde ko 1979 nden dangalam wonno ko yaade matam ko ton gonnomi e yeyde ndiyam e yeyde kerem glas eden bay wid non soko tawi cukulil yalti wuro yehi wuro wongo ene ayna walla ne tenene yeye walla ne yeye kerem glas walla ne yeye ndiyam e ko nandi hen walla ne garda walla ne fitte firti tan cukulel ngel ngel yidi ko danje ngel yidi ko wadde gila law nde jibinami mi wona neddo tawdo ngalu mi tawani ko dari mi tawani ko lili e gila law kam mbodo andi ene wadi dongle de ganduda ko neddo o rotar dum hore mudum ene wadi dongle de ganduda ko en ronda dum hore maada so tawi a jibinama ala ko tawda e tawani wona jasre e ngalu dañal koy jungo Allah woni mo wela fof o tottata sa jibinama non a tawani jinnaabe maani jogi uu wona darindi wona lilindi wona so tawi ko biddo kirowo so biddo ñembowo gila e law e nder wuro ngo jiyata en tene leɗɗe ne yeeya ene addoye gubbal ne yeeya ene woso ha kono yeeya e ko nandi hen ene fiya tuufeji ene yahani remoya ene yoɓe min nene gila nden kam 79 nden puɗɗimi yaade wuro ne wiye matam ko to ni gandunmi e musidɗam goto ne wiye Ousseynou Ba wana hor kadjere 1979 nden noon ɗannalam gadalal nden noon nde gimmimi toon gartum ga wontudo ko juuti finalement mi yeehi ko wayno Kaolack en ko kadina kam gommi tan notam bil neɗɗo mo ganduɗa walla ne womi hen neɗɗo mana nommat no jimmi wiide ni tan nankadine woni taalel ñalla ɗo hiireɗa e nder leydi Sénégal e kala façon golle noon ɗe neɗɗo gollata ha wooda ko dañi hen so tawi ko Allah mana miana vraiment mi golli ɗum vraiment holde garɗa Dakar ha jooɗiɗa ɗon bon Dakar mi yeehi toon law noon mi yeehi Dakar law kono mi joɗino pour ne jooɗimi Dakar ko 1992 eyyi mboɓe wawi wide ni final Sénégal 92 jeemi ɗum ko Dakar e tuggude nden noon femde hande ko Dakar tan ɓuurmi jooɗade mi teskaki nde garmi ga e Fouta gommi ga lewru kewmi tan ko wonde balɗe sappo balɗe jeetati balɗe joyyi balɗe naggam nde tawno guila nden tan kadi ko to neɗɗo jooɗi jooɗiri toon noon ko adana
bon ko wadde ligiyaji tan di dannido jiddo dan jawadata no suka membe bayni ewa parfois njeya parfois tanya parfois manan gasa tiwoji robin ewa min mi asi tiwoji legal ndiye batal min gasi don tiwoji robinaji bedda ewa fo min badi min jeyi min badi fof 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 kala ko ne cugulel wadata ha heba huuni min efima wadde nde tawno o neddo contrat hakkune mun Alla Alla wadade huunde bada huunde gonga Alla so tottima cellal so wima cellal e baade kupti dindi kanko ko don kadi o dartoto an jaha bada effort effort wallahi effort ko holdum sa remat sa awat sa aynat sa wayren ko ni leedi so tawi non annene wodi ko badda a tinnikinima a ehima wadde huunde an Alla kadi ara tawma hen woda kadi ko wadanma wallahi wayran ko hakkune neddo e Alla ko pitange sama Alla toba pinanga waya padaw funna so funni jahande moya hanka jidi ko non tan moju gongol dum koy dum ko non tan ko neddo façon fo golle neddo wadata melene firti vraiment min dewi hen kon non ma taw ko Alla andi yodi a jaraamo no sewi war e den don meftan bi sikki bandiraabe on gayni andul hol gondum war doro kumi be jonjoni ngaraten koy Umar Doro Kumi su wiyama tan halte ko hala audiovisuel manam radioji Umar Doro Kumi holnde naati e radio e hol ko woni sababu ha Umar naati e radio bon radio mi naari hen ko boy kono haade wadde radio won ko bammi mbodo jeno e yimbe manan jiaabe e groupe théâtral gonnodo do hen min mata mi rat vocation mais ponno wonde ko nalan kan min ba mal ponno wadde concurrence concert radio min ba mal abdou baye ada fay ousmane amadou ada min ponno wonde concurrence eh so fiji vembele manam min fiji manan cape town voilà kono non fonno won eh min baddo groupe amin théâtral voilà ngadi mi halde radio non ko radio wourosogi den wonno don ko ibrahima dem ma samba salen pap ma o falen mbiren mbadanno théâtre ene fawe ton mi wadanno do corner théâtre do ko mi mbadanno enregistrer den kadi groupe ben théâtral ardino min ko mawda men gorno wi Abadou Gayil Sar kanyumi Idi Ndiaye kon non idée groupe théâtral do en yalti ko e hakkille min amen gorno wi Moussa Penda Moussa Sar nen hande ciagal leedi suko baddo fayde patam lam kon non kadi minene wobbe kono kadi idée jam kedano hen ciagal to bangi créer wadde créer jimdi mbodo jeno yimbe wellitibe to bangi wawde miijade jimul kala pièce théâtral bada do créer mbodo jeno yimbe wellitibe wawbe créer dum manan jim voilà gimmi don jami Dakar non sede mo nana lanki kon non manan Alla farani mi ton mataw ton darti ngomi tan ligiyaji manan no biiruma mi ni ha Alla wadi radio woto yalti kadi gila non do so tawi mbodo siftora so tawi invitation aji gure mbadi minen den min luwan mi kabbanno ko microji min mi mbodi hewno wonde maître de cérémonie min hewno wonde micro central so jamma ari min mbadanno comme journal ni kala mi do ko hunde boynde min mbadanno comme journal ni kono de Alla nawi kam ton Alla wadi radio woto yaltini wi radio oxygène ko ton non puddi minade radio jinmi dum tan jinmi dum on saha ko radio oxygène man ngadi minade kadi natami de ne wono kini musino wono mi yidi hundebe Alla dum gandal kono mo jogini dum yiddi ko radio oxygène kam hande kala ko daña ko yettude Alla ko yettude radio oxygène nden wonno gardido ko Biteure Oumar Seck Ndiaye Daouda Gueye e wayno Mor Diouf'en wobbe Famara Seydi en wobbe yimbe hewbe hande ne radio je ko wayno Pape Ngandiaye en ko wayno Bitey en ko wayno wobbe yimbe hebande liduruji mawdi nanta to bangi radioji min kawri radio oxygène yalla yurmo Dos Ndiaye en ko wayno Mansour Ndiaye en ado fami ko wayno Abdoulaye Bobben fo min tawndir radio oxygène ko ene wayno leydi min tawndir radio oxygène ko non tan min pousi moni fof wodudo Alla fayr dum moji a jaram Oumar Doro Kumi mbiɗi sikki bandiraɓe gayni famde gueɗeɗe foof kono radio oxygène e dartoto hen seeɗa saabu yimɓe hewɓe nani radio oxygène kono Allah e nelaɗo mum to banggue Pulaar an wiyata monde Pulaar o ko an waɗi ɗum développé ene jeeya e jewte ɓurɗe wadde fayida ɗe mbaɗɗa ha ɓuuri yaade e aduna fo yewtere mbadduɗa e tijanade nde hande o sa hettima yewtere nde Oumar Doro Kumi holko ɗum rokkat ma mamere ngal ɗon yewtere nde radio oxygène tawi ɗo radio ji tawi ɗo jewte Pulaar kono eɗen mbawi wiide ko radio oxygène waɗi révolutionné jewte Pulaar surtout saabu
kalami do koy koy jaawgo tv sabu den wadde animation ko fawde banda gortan wala jaaran gaddu ya banda mo ganduda ko ngaddo wadna dum pawa mi ar bammi dum revolutionner wawde etade wadde sélectionner moni kala na lanki hebe hen gedel mudum e on sa kadi musique plar ne wonno kono yalmi turaki dani njokondirmi FCA production waji gorna jia juri jabi ni we jay dem hamad 53 rue de Deauville Paris la France bindu momi lettre ndokumi dum biiredo demba jay ndilan windanimi lettre on sani ko so gorna wi Saidou Bani jia sinci bamami kala momi holmin kala momi radio gonmi hade kanko coproducteur o mo jogi machine de production ene wadi bandaji kewdi di o wadata di neldu momi dum hunde mawne makko weli mo no fewi o wadi carton ha heewi kala ko wite album hal plar wala malien o neldi kam den non nangumi monde plar o e jungoto bangi animation gonga den nangumi monde plar den biida khalifa general ala khalifa general taw mi te boyani khalifa general boyani kadi ko mbademi ko asom baawa dum bo yidi dum kadi modo softani dum gonga kadi njurntimi hen no feewi ko holdum sabu animation wadi ko lawol njurntimi hen no feewi ha kebindimi no modji e on saha non mi wadi hen ko battini wallahi to bangi animation monde plar wadi ko battini so tawi ko Allah wadi ko battini ewa tiagal mun non bodo don jewre do jox sen bodo wadi jewre bodo dio bodo dojo bon so mi aranima e namdalma yewtaram e tidiane an soko hande soko tawi ko min wadanno so tawi ni yimbe ne bawno duwade yimbe fo duwo o arta wadde makko imso burantani sabu den yewtare pour min ko badde ko invité o woni intellectuel ko invité o woni jojjo ko invité o woni baw woni tidianan kono min den mi wawa mi anda parce que mi wamo invité mbo yebam parce que mi wamo invité mbo yebam parce que da yebam o mo hawni kam e on saha waddi mi wawata halde ko fawi mi wawata wadde ko fawi kono non ko on émission waddi mi lancer partout dans le monde entier on émission totimi inde partout kono non min hande so wawno yimbe so bawno artirede mo min badda émission sabu hande so medima émission min hore modo gacci de hen mo dañe hen gacci sabu modan ko o jaboro ko hakke pinal makko hakke neddagal makko hakke gandal makko kono wona hakke question sabu min hore man so medima modi émission on de a a z nandu defo ko mari fay kono ko non yettude Allah dum fo e wade non wonno neddo o ko jom gedal mi moltima e makko inde makko de nawri inde de dum lasse partout dans le monde entier mi hawra ne den min jewr mi wada presenté wi an nani na halde tidiane kadi mo jogi jobuni fawana ni ndessa walla mi aray wuro tan taw yimbe kedo dum kono minudin tan voilà mais joni mi yinno garna mi ser invitation holno arduno bela ya galle makko walla on noddindir walla ko goddo wadduno on ha mbaddo ni invitation bon invitation ne jimmi yidemo mbodo hoddi e sehil makko goto musiddo makko no feewi ene wi Hassimi Yoro Diop ene jiya wuro ene wiye walla yo Allah yurmo dum yafo dum ko on kalami on minen koddi on nangi e jungam min jaade ha galle makko der ko dali forowdi mi jetti kalan mom budi wadde makko emission ko kam dum wala hay probleme hay goto yi kam holden kala mom mi nyalawmo mi wadi hen préparer batti jingaluuji feewi no feewi jarama ay alama feewi dum don fof wad dum prepare mi bon ko Allah andi yoni kala ko mbodo wada mbodo miijo hen hesitidi dum wadde hen goddum ko hawni wadde hen goddum ko yimbe padan ndi nyalawmo o yonti o ari en tawa emission musiddo men den wi Issa Dia e bi sire demdor en wi Mamadou Sireba ko hono non e arwa Mamadou Racine e ko o e wobbe on nyande ngannu ndirmi e cierno Alassane Abou Bari ndaysan o balil pata am tourami anan no be kee wiidum ni nde o ari ha damal yidde ngabude dow e vigilaji di kadi mo nande vigil goto ari wi kam an won gondo les woni vigile pula woni gardeji woni gardobe damal ngal kadi mo nande mbiyan won gondo les wi sohli o tidiane an telli min calmondiri o wi min biite mi ko cierno Alassane Abou Bari jami ko balil ndaysan e dum tolunda o tidiane bi ngab o ñene mi ngannudiri kanko manana sey Alassane Abou Bari mi salmini mom mi juri mom mi ñaagal mom Allah moƴere e rabbidinaade kam o don invitation walli min ko o mo ganduɗa biyeteɗo Hassimi Yoro Diop kañum ni Allah yurmo ɗum yaafo ɗum ko musidɗo tabiɗɗo ɓattiɗo tidiane an wonno tidiane an ni sa heeɗima
jewti mudum wasino mo so hawri elajal yo loddum ndessa kat kan kadi lorim ma sha Allah ok donc yettaral lan fi anna jaram leñugol fof ene jarnuma umar dor kumi so tawi neddo woni gollal alay sak wadar ko dañe gollal he wala wada ko wase gollal belal waawi halandi min seeda ko nadda e meccangal ko faade joni est ce honko danja he na dañi hen tibe wala dañi hen oriel wala dañi hen moto wala welo wala holdum bon ko yettude Allah ko yettude Allah neddo kala ko danja yettudum Allah sabu meccal fo gal jida won nemido hen won darmirido hen kon won lorido hen dum non wona meccangal ko arsugaaji njari non wirama mi dañi uu kon kadi mi wasani uu il suffit que to jaltuda fof ada hawre e neddo manamo gannondirda kadi ko meccangal rokuma dum ada hawre e neddo mo godondirda meccangal rokuma dum ndanja haaju fof ada wada mo nodduda mbiadum haajam ko nangam reglement haaju waddi wonko danya ha heewi Thank you.